koyɗol dañete koyɗoygol mi ɗanima jaam yamol mi koyɗi belgol so daranade ngol leñol mami hutoro bindol e konngol ham yiite laaɓol hanki mi haɓɓama ɓoggol no lingu doggol ndewnami bonngol kutorami no baagal hande komi koɗal temi andi aduna ko pinal haalde ngal mum ko neɗɗan kaagal guene totti kam gueɗal pular ko ɗemgal mami nadduɗal puɗal ha mutal mi jangga alkulal e alkulal joguimi ko pellital e muñal te lawalam ko ɓural mi hulani hay kural France nawi en caggal fawi en basal ɓe pawi en basal ɓe nawi en caggal aduna waɗi ko duuɗe kala to yimɓe jekki tuuɗe sago anɓe ko yewde fulɓe suuɗe ɗoɗon leñol ko ɗemgal mo yiɗa jangga ngal ma yiɗi ko jenga mo hadma haalde ngal ma on ko gañoma e nder nde saare en gona daɗaɓe ko en haɗaɓe kalaten tan ko ngal woɓɓe elle ko en hoɓɓe so tawi ken daɗaɓe kaftoɗen beele keftoɗen hey pullo wallam salade wallam darade wallam harade fuuta men ɓe mbi fuuti saabu yimɓe men ɓe punti ɗemɗe men ɓe puyni cosan men ɓe gubbi neɗɗankagu men ɓe nuski ngaluji afrique ɓe gujji dole men ɓe gusti dame leyɗele mabɓe ɓe guddi so en janggani ngal men to yimɓe kucci ɓe kutorta en kono pucci gare jaggen komen jaggen janggen jangginen finde ɓamtare gaccen ɗaminare yondi kinare holko ɓuuri bonde wiide min komi haal pular te mi janggata pular